national agriculture mo 52 86 ngone oro 86 e ma ko do yeti al pese ngala mongo wonde ɗum ɗo ay jon noon nane kadi haalde tijan kese ɗimi wonde yomi wi on yen yo yimɓe ngar wala yomi wi yimɓeɓe yo ngar balla en mulde mbimi ala min ɗum wawi wirno no teddudimi i ala kon équipe on faami ma haalɗum kesanana haaɗum haaɗum nan ɗum noon ko noon tan ko dental ngal jeyi sabu ɗum ɗo ay ko kayi ene leppa donc ko machine ngaji no goodi kala waɗa ɗum majjata wiki peñani woodi yo sukaɓe yandiri nder lewru wotu lannan ɗum ton wawi hono wawi wallahi yo wuccani wallahi ɗum ɗo mami taƴi ɗum somi montima ko mami taƴi aduna fof yiyata wala i jaran waɗe financé sukaɓe gudde e cuuɗi maɓɓe waɗa ƴettam voilà assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu e calmini yeɓiyankoɓe yanga nangi tv machallah en beltima no feewi gonɗen ɗo ko legal sifawɗo galle jinnaɗo men tedduɗo baba mamoudou guisse hande noon garɗen ƴewde ko deftirdu wondugal woni batuji ceerno mawɗo chef siraji dine ibnu saydou alpha ko haalanno e bandaji wattama e kayitaji fof nonno jamanu ene yaaha ne wayno bandaji ɗi machallah ɗi mofta taw ɗum ɗo ko batuji ceerno kadi ene jeeya hen kadi beyti nanɗo donc beyti bindaji chéri en nanɗo donc batuji mawɓe wonnoɓe ɗo wayno mama amadou hammadi en mama saydou hammadi en duttorɓe ene jogui ɗo kadi ko ganduɗa ko deftere Allah gila bagar ha naasi e ko ɓuuri ɗum kala nanɗo foof koye miijoji makko ko jiita ɗo ko ƴettanam ɗum ɗo fof ko kanko windiri jungo makko e ɗum sobli noon winditeɗe waɗe e réseaux sociaux winditeɗe waɗe e lowe gonɗe e nder minde gona saabu sen mbi lowe boom cafal nan ɗo ko wayno daka média nan ɗo hande ne sobli jayni bindol jayniji nan ɗo ɗum ɗo harande ɓe yo ngar joom galuji ɓe ngar ko namdi noon haalis il faut waɗe financement saabu waɗoɓe ɗum ɓe kanko mawɗo mamoudou guisse o fuɗɗi ko 81 no wiyen guila 80 ha 81 eɗen gandi ceerno yalti aduna ko 80 hitande wotere fawti hen o fuɗɗi ɗeɗo golle te ko ɓuuri hen hewde ko jamma o golliranno ɗum to gardanno poste ɗum noon en jii ɗum ɗo fof ko batuji ceerno mbaɗe feere noon kala joguiɗo hen mbuɗu mum goɗɗini mum nogas mum miijo mum feere mum jokkodira e men jokkodiren ɗum e makko ɗum darane joni eɗen gandi ɓeɗo mawɓe machallah mawɓe joom gueɗal to Allah machallah tigui no bandiraɓe en nani enen kala en nani e ɗiɗo kayitaji woni hen ko haala ceerno lajmo seydou mo Medina Gounass ha e alqounel karim pirtaɗo e pulalaɓe ceerno wadde noon en nani Eeraago Bayel Mbaye haali ngo bandiraɓe julɓe joom ngalluji en mbawade financé ɗum wawa muulede watte defte wawa naftirede wawa kadi waɗede kadi e nokkuji moftirɗe ɗe ganduɗa taw majjata mayata eɗen gandi hande karalla ɗe ne goodi wadde noon ko Eeraago fewde dagal bandiraɓe julɓe kala e kuuɓal ɗum noon jokkonne yebde a yaw men mo Nangue TV e wadde abonné e wadde kadi partagé ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama o kam mi nana ɗum joni